إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله مستمعي الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hari ini Allah Subhanahu wa taala induani kenal dengan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hari ini watidong hiuragu Islam miwi au assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hari ini juk kita de tersumede wudo woni yewdu bal fi nalado sallallahu alaihi wa alihi wasallam andin tina fi mabbe no yadi no sira mabbe on ha hewti ende do nokkure tende jirana inne ko ende do nokkure jawle hewira be mobano taynu hide duudi fota e woni nalado sallallahu alaihi wasallam hewti ende do nokkure be habbiti balde be jabali deedo jawle sende wonno hibe tandini wonde gol do lenyol woni hawazin be hettay hakille be arabe nata ke dina be jonnite jawle mabbe den be jonnite be ngure mabbe den kono be woni balde be arali tay kuma ne laado sallallahu alaihi wasallam senda jawle mabbe den ko do wadi be taski be dawi den nyande ko be wonduno don ko yimbe dido ko neddo silmono do ko nebi mo tawata o neike e kaado dina o do himo andi ko o fala o hayso o karaka jawdi battinta e makko woni sahaba ben arambe ben al muhajirin wal ansar e waabe no be do wayi tayno wodi wobbe go jukkube nelaado sallallahu alaihi wasallam be tawata ne bali ko be silmi be do hani aduna no ka berde tayno mabbe kadi horebe si be do okoraka jawdi fi be tabidu kadina haunaki be morto be yalta kadina tayno si goto mabbe yalti hare buy jokkay mo jiyabe e lenyol makko on do wontan islam on lorra kudu wari nyalaado sallallahu alaihi wasallam be fuddori be do horebe be okkuri be ko yoni Abu Sufyan ari ko ndari be do jawle o ngaldi o ni hande hay goto burama jawdi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ni okoran e ndi do jawdi wonnan kebal nyalaado sallallahu alaihi wasallam yamiri Bilal yo jettu e kalis ko wonno kon don o jonna Abu Sufyan ko yoni yiltibe yamiri mo yo jonna Abu Sufyan ngelodi temedere Abu Sufyan naldi kanko tum e der bimbi hon gotum o jonne ngelodi temedere ndo battidi e makko o ni nyalaado sallallahu alaihi wasallam lamari kadi bibbe o yonno inne Yazid o yoni ne Muawiya okkor be do kadi laado yamiri be ben non kadi wadane sifa ko wadana ko be noddi Safwan bin Umayyah be jonni mo di temedere be jonni Hakim bin Hizam di temedere o ni laado be tane lan be beedani mo o ni be tane lan yilti be beedani mo on to mabbe waji mo be ni kanyu Hakim andu di jawdi din hecciti di weli kono mo ettiri di dereru Allah wadanta mo barki e ko jetti ko ettiri di yondinare hay so hebali buy Allah wadana mo barki e ko hebi ko gol do kongol battini Hakim bin Hizam o jetti ko beedino ko fop o jonniti nelaado sallallahu alaihi wasallama o fudi be on nelaado mi torata ko goddo ha nyande mi mayi bay Abu Bakar la moyke
Umar laamu yi tay jawli hebike tay islamu no mari bank tay be sende de do jawle be junna juldo ben si be noddi no mo kanko hakim yu aran gebal makko gal o jabatano koy nami jettani la rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi wonde mi jettata jawdi ko ha nyande mi may e neddo mardo fere mardo jawdi si o do yaaji juude o sino faala noddu ko limbe ben kadina hare mi wili fi fota wono kalam o korda si awaji kem ko hasi ko jabe hare mi weltudi kadi be noddi al aqrabun habis bi jonni o do kadi ngelodi temedere noddi uyayna ibn hisn o do kadi jonnaadi temedere wobbe arani don den nyande tawa iman mabbe on no lo'i nilaado sallallahu alayhi wa sallam okkorabe haabe tabita e kaado dina be nangal do dokkal ko dokkal annabaajo ni be nilaado sallallahu alayhi wa sallam okkitirayno e okkitirgol neddo mo hulaano lande yimbe fulawaaji moobe be ari bi jokkini laado sallallahu alayhi wa sallam be ni ko be okkor be nilaado sendi kala ko wonno don de nyande jonni be do yimbe yiltino hari al muhajirin wal ansar jomiraabe gande be no mari ko ngudi didi wobbe inni ko wonno ko don fop ne nyande sendano be do jonnaka wobbe inni ko khumus on jowa bangal si jihad wadi jawdi hebike ndi sendete pecci joyi be feccere go ni laado sallallahu alaihi wasallam hendo bi fewjana den don bi wadande ka haani don ya pecci nay sahaba be jonnite be sende hakkunde mabbe ko woni kon ko selli wonde pecci nay den artano sahaba be be sendide hakkunde mabbe wonno be makano ne nyande hade sharia wallina don fino ndido jawdi sendirte o do sharia bonnama be makano dum dum holli wonde ma hare sharia kiddon ko on gollitirane nyande bay be fiini kadi ko on julbe ben wonno e gollitirte e tay wobbe gono ton be tawata ko indu den kon iman mabbe on tabitaali tayna be horebe haysi be hebi be wata hebirde no horebe okkirano to ciyana mabbe intero bil khuwaisira at-tamimi o do neddo bondo o do fuuri ni laado sallallahu alayhi wa sallam o inni de do sendore ma na fi allah de wadira nun dal wadali en de do sendore do musi ni laado sallallahu alayhi wa sallam dengan di kambe be jettali jettali hore mabbe ko nafa dina kambe dari ko do wadi be jonni be do de do jawle belandi musi mimmi non dali ko hombo non data sahaba be indi nelar acce me wora o neddo bondo laado maki terte taw be go nan taw be anda ko hombo ni o do be sikka o ko sahabaajo be na muhammad no warde sahaba be mudum ben e yilti are yimbe madina ben be bi de do jawle no sende be do horebe okkore sifa dun do tay hore mabbe o kaka sifa dun do wobbe mabbe e dun do sunini be e hawbe inni ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arti ka be ngure mabbe si yari ni dun kasabe hotta hay madina wobbe mabbe inni ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko men wodi gere de ko men noddano bay wuli ko men fuuli be do heferabe menen kadi min ngani handade endi do jawdi bani la rasul allah sallallahu alaihi wasallam bi tike dum be yamiri yo be do mobe nokku ngotum be seni be landi be minani hidon suni fi ndi do jawdi be maksi don fala on inna wonde am muhammad a arnu min madina tay ko arada do min min jabbi ma arnu min madina tay ko a fennado men men gongi ma si woli do hare woli gonga be maki min kadi mi arno on non tay ko yimbe majjube
on anda kado dina Allah wadi misabu andu don kado dina ko ne mahon buri dum do be ma ki mitawno ko on luto dirbe ko on pirobe wari dira bay woni mi hewti Allah mo be diri on fottindini on be ma ki on sunoto fiila jetti jawdi aduna sendi jundi yimbe fi tabintin golbe kadina maake mo accata be jettandi jawdi be yaada ka mabbe ono jetto neladon sallallahu alaihi wasallama hoti dum e mabbe kamodum be maake mo diri Allah si anna on furi wi lawol ono yimbe madina ben o rewi lawol ko lawol mo gol mi jokkata bin Allah mi turike ma yaafo yimbe madina ben Allah mi turike ma yaafo bibbe mabbe ben kadi e tanirabe mabbe ben kilaado sallallahu alaihi wasallam gaynal wotti khutba mabbe on sinata be do fu no wullude benne nelaado me weltori ma kebal hida boni men aduna e ko woni e aduna e do ko yimbe moko babbe ko yimbe teddube ko yimbe faabe be do khutba no way battinde e mabbe ko nodino den nyande yimbe be tawata ko mabbe okore jawdi fi be tabitu e kaadu dina e hare nebata ngol do lejudi tengol hawazin hare be heddo hakille mabbe den be andi ko hore fenande be woni be inni be natu kadina be immini hore be mabbe ben be ari be yide ni laado sallallahu alaihi wasallam be inni be silmi be nati kadina laado jabani be islam mabbe on be inni be turi ni laado be jonnitu be jawle mabbe den e be ngure mabbe den laado sallallahu alaihi wasallam maki mi subindi ni hakkunde peji didi hari mi habbi ko hani be on arali joni sube imami jonnita on be ngure mon den mami jonnita on jawle modon den be ni menen mi wata e bidirte e be ngura men den jawdi jonnitu men be ngura men den ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamiri be watta be maki be ko julirde e fenyina wonde be nati kadina be fiuta be kambe ni laado sallallahu alaihi wasallam be toro be be jonnitu be ngure mabbe den be do wadi dum bay be woli dum ni laado sallallahu alaihi wasallam maki yesu sahaba ben be maki kala ko min mi jogi ma kala ko be ngure anden jogi hare mi jetti mi jonniti on bay be maki dum e al muhajirin wal ansar be bangi be maki ni laado menen gadi mi waɗi sifa ko waɗɗa ko min jonnitiɓe ɓe gureji mabɓe ɗin ko ɗum woni ɓurnoɓe hewude ɓen ko wonnoɓe ɗon ɓenden ñande ɓe ƴetti ɗo woni ɓeɗo horɓe ɓe jonniti golɗo leñol heddi seeɗaɓe on akhrab ibn habis huyayn ibn husayn ɓeɗo ɓe enni kamɓe ɓay to woni ɓe hendike hare ɓe jonnitirtani laado sallallahu alaihi wasallam makani be haray e si woni jawdi ko heboyke mi yobitay on yoke e horbe ko jogi don kon jette be jondi don hawazin haray kambe kadi be wadi dum e jon non arta yibbe taif ben be don andi be jabali natude kadina on laado sallallahu alaihi wasallam taski be tawi no woni rew ɓeɗo ko maɓe arta kadi ne wanno hande kadi siraji ɗin foof naati kadina kamɓe ɗum ɗowata heddade ɗon koɓe heferaɓe tawi yimɓe wondi e hoorejo hawasi ɗon oya wonnoɗo innugol ɓe yoɓe wakkilo ɓe heɓanilaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonte ɗon malik bun auf laɗo yamiri hawasi ɓeni yeehe innu malik si woni o naati kadina o ari o tawi lanɗo mi jonnitaymo ɓeyngure makko nden mi jonnamo ngeluɗi temedere ɓe woni o haalnama ɗum ɗo o immi kisan o acciti ɗum e leñol ɓe wonnoɓe taif o yalti o ari kanelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o naati kadina o jonnita ɓeyngure makko nden ɓe jonnimo ɗiɗo ngeluɗi
yilti be lammini mo kadi fahi yimbe makko ben ngani ni bune do susu do redu wakili do fi gere be woni o hoti kala nyol makko o immi kisan o no yana yimbe faif ben ko mabbe sin makam be kadi ko do wadi wari o habibe o tampini be ko do won ta sabu habbe immo be yaha madina kambe kadi be nata kadi na ara inshallah do no yewte fi mudum e darsuji meeting aroji din tan do hande assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.